ñande aset nogase ɗiɗi lewru octobre 2022 président fedde daraniɓe ngayna El Hadji Saydou Demba Aset Ba waɗi duƴƴal pattam lamal ummade Mbour faade e nder leydi Sénégal ngam hiljinoyde e siftinoyde e habrude ko fayako yiddi hollirde bandiraɓe holko woni ngal ɗo gollal holko woni ngal ɗo jaɓɓal eɗen jiiɗi wadde congrès mawɗo sahawre welede Allah ñande 7 lewru men wiyetede janvier hitan ujunnaje 2023 caggal jibinere annabi Isa ibnu Maryam koye on kikiɗe baru pattam lamo daɗɗa on woni gardiɗo ngol ɗo Lappol hannde ari ɗo e wuro Mbey on woni Alhaji Saydou Demba Aset Ba dendagal gaynako ummotoɗo Fatick ina ara e lumbol Daka wadde ko ɗo woni carrefour aynaaɓe goppane taniraɓe mon palasuji guila joni sona ɗum so gari ma gon miskineɓe Allah saabu tawata ngala leydi o ala ko daña ɗo wawde Allah waɗi kurka jaahi noon ha ɓe jokkodire e ma ha ɓe gari ɗo ha on gari ɗo en dewni calminaɗe ɗittane Adama Ka hayso tawi ko kaka hono en dewniri ɗon tan pour yettinana men dental ngal fof beltoroɗen ɗum kam andama Alhaji Diallo Alhaji Saydou Demba Aset woni koɗo ma han onon arɓe ɗo Saydou Demba Aset Anili Sow akken o mo ganduɗa sehilam omo andiram yo bowam ko moƴƴi yo ko boni am omo andi assalamu aleykum bandiraɓe hettotoɓe émission meɗen biyeteɗo Sénégal men mo ganduɗa mbo yaltata koye WINNDERE-TV